o gandanɗa hoore ma in waɗi abonnement no mbaɗɗani e téléphone ma noon mbattata kadi e télé o ñoƴƴu ɗo bindi boɗeji ɗi bindaɗi ɗi abonné sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche gonɗo e sawdi mum kalka naati mbawa yebde ɗum taw a tampani. hayyo bammum coppi ko jam joginoma ɓolo woto yejjitu komi jumo haaju mbo wona oɗo haaju sobo ko oye haaju ɓuri oɗo haaju holon haaju woto toppit ɗum eyyi joni mi hayti toppitade ɗum haɓru mbeɗa andi adduma ko ɗum bisimilla ko an keɗimi jum haaju holko hesɗi hande e nder majji ande gueɗe kewɗe ene tengti e nder jaydeji men holguel hen gueɗel gotel tan guel ɓurɗa teska so wonno l'option de la technocratie adun ko itti wat wodata mo gonda ha ɓoy natta wonde mo gonnoɗa goɗɗo wonto ko gonnoɗa goto fof mo nattu mbo wonno adun ko damiye hande ko ɗo janggo ko to jogorabrano e wiide journal enquête woto jejiɗen ko Boun Abdallah Dionne gontuɗo mbo woni o kono wonko wonti goɗɗum ko jiidani e mbo wonno o gontuɗo ministre d'état secrétaire général de la présidence taw muujibu mum ko wutti mum mbo ɓorni o soko wonde guerɗiɗe jagorde no jogoto iwoy ɗo e yeeso ko mbiɗa ko nenda ko woni sababu journal o wiide men giwgol ngol o wi no jogoto woppirde lamantere men aliyatimeɓe taw o joofi so iwi mo jibini caɗele kewɗe sababu ni gueɗe kewɗe koko momtoto kono wi ko ɓuuri ko on wonde goƴe makko ko ɓen liggotonoɓe ɗon e nder cabinet mbo premier ministre o holko jomumen jogoto wontoyde poste premier ministre mbo journal las ruttini soko yaltinde e nder mum punti ɗo soynide e nder mum woni sababu e wiide notirtoɗo Mounir Sy enseignant chercheur en droit constitutionnel toon to duɗal jaaɓe hatirde ngal Thiès guittugol guerɗiɗe jagorde ɗo e nder leydi men e wono fonnoni nenni sababu ni wontata ko mawɗo leydi jiɗɗo jimande hoore mum e jagorɗe mum taw ala ha Mahamnele Mamoudou ko kanko waɗata contrôlé ƴeewata ƴewtinto ko yamri ko yo waɗe beele waɗama sababude ke kuule leydi men dokki ɗum laamiɗo ko kañum ƴeewat holko foti moƴƴinde lamanteri mum no yiɗini ɗowrude guinol golle mum waɗir noon sabude jejjiten yimɓe tinini ko ngal ɗon dawal ɗimmal ngal eɓɓore Sénégal ɓamtiɗo kono hatta so iwi wontata gueɗe ko gouvernement o hoore mum ko ma wat démissionné goɗɗo nodirtoɗo docteur Ndiogou Sarr wi ko woni ko gonga ko poste mbo fotani iwde so fotani iwdine hatta kam won iwɓe ko nendu e Seydou Gueye mbo journal Le Témoin wimen lomtima ɗum notirtoɗo Maxime Jean Simon Ndiaye gontuɗo secrétaire général du gouvernement hunde ko gontuɗo e wontuɓe tawtege e nder mum maître Sidiki Kaba jagorɗo doole kono leydi men Ali Ngouille Ndiaye ko jagorɗo kalfinaɗo ndenke e guisal leydi men woni sababu ko keddugol ngol journal o wimen sa renaki ma haytonoyi ngal kaldigal ngal mawɗo leydi o erino lulɗiɓe mum saabu oɗon jeeƴiden ko lulɗiɓe ɓe jaadano hanke e cañ soko Ali Ngouille Ndiaye wonde ɗum ɗo woni ɗo maître Oumar Youm ministre de l'infrastructure et du transport koɗo Abdoulaye Daoud Diallo wonno mbo journal Le Quotidien wimen kañum ne wonti jagorɗo kalfinaɗo finance et du budget taw ko jagorgal battangal pecce ɗiɗi woni sababu ko pecce ɗiɗi de journal o wimen banque mondial taw ke ɗemgal joɗni ɗum ɗo e leydi men Sénégal noddotoɗo Julio Ricardo politique hunde yodde fewde moƴƴude ngarɗude Amadou Hott ministre de l'économie et du plan et de la coopération mbo journal Dakar Times wimen foti ke haalande yimɓe haɗo hunde pop oye alhaali jowtiɗo e milliard uji nawgas mbo oljo mum rewnoɗo holko wonno responsabilité makko on noon alhaali gonnoɗo sababu ceerno Ousmane Sy mernoɗo wonde ɗo conseiller mbo maître Abdoulaye Wade jimandi mum Dumba so salima artande yimɓe alhaali ha ɓeydo laabi lulndiɓe ɓe koko mbaɗata saisir no ɗum laaɓiri Amadou Ba mbo observateur wimen kañum wonti jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi ene wonde e ɓesgol leydi men guurɗe caggal leydi Amadou Ba mbo wimen ne jeeya e tardinɓe publication o ñande yaltata nde Mansour Faye kañum wonti ko jagorɗo kalfinaɗo ɓamtare communautaire ene wonde e équité sociale Serigne Mbaye Thiam kontuɗo jagorɗo kalfinaɗo ndimeji mbo journal Las wimen on syndicat noddirtoɗo SAEMS yoɗni kittugol mum ko mbiɗa ko nenda ko seɗen ciftorɓe erino woto mawɗo leydi o wattumbo Serigne Mbaye Thiam Mamadou Talla lomti soko wontude kañum ne ministre de l'éducation nationale Abdoulaye Diouf Sarr ministre de la santé ene wonde e action sociale o dirtane ɗo wonno Matar Ba kañum heddi koɗo wonno jagorɗo mo coftal ɓalli Moussa Baldé ministre de l'agriculture et de l'équipement rural o wonbo lomti Alioune Sarr jagorɗo kalfinaɗo tourisme ene wonde e Yangarta Weeyo Oumar Gueye ministre des collectivités territoriales Moustapha Diop ministre du développement industriel et des petites et moyennes industries Abdou Karim Sall ministre de l'environnement et du développement durable Mouhamadou Mokhtar Cissé kañum wonti jagorɗo kalfinaɗo pétrole ene wonde e Kuɓɓa Cheikh Oumar Anne kañum ne gontuɗo jagorɗo kalfinaɗo jangde men towne nde lomtiɗo Mari Taw Niane mbo yiɗɓe mum e yaadi mum beltaki e ittede ɗum hay sinno tawi ko Cheikh Oumar Anne mbo journal o wimen kañum e hoore mum waɗi golle payidunde tonto nden hunde nde erdino woni kuuɗ Zahra Liane Thiam ministre des microfinances et des économies
économie sociale et solidaire, Ndeye Tické Ndiaye Diop, ministre de l'économie numérique et des télécoms, Sophie Gladima, ministre des mines et de la géologie, Mariam Sarr, ministre de la fonction publique et du renouveau service public, Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la femme et de la famille, Aminata Assome Diatta, ministre du commerce et des PME, Aminata Mbengue Ndiaye, gontude jagorɗo kalfanaɗo awo en wonde économie maritime, mbo Samba Ndioben Ka Lomti soko wontude kañum ne ministre de l'élevage et de reproduction animale, mbo journal o wimen ene jeeyi fuɗɗuɓe APR toon to diwan mbo Jolof, Samba Sy, ministre du travail et du dialogue social, Abdou Karim Fofana, ministre de l'urbanisme et du logement, Abdoulaye Diop, ministre de la culture et de la communication, Dame Diop, ministre de l'emploi, tolniɓe e capantati e ɗiɗi. Laamu ngu journal Vox Populi wimen ɗon yaadiɓe mawɗo leydi noddirtoɓe LD beltaki hende ɓe mbi keɓe joñaɓe kono ko jongol ngol ɓe tagi Alioune Sall miñum mawɗo leydi o Hamadou Rip e wiide Lat Diop ko Alioune Sall ubbuɗo mbo mabɓe waɗi feere jaggonoɗo noddirtoɗo Nenne Fatoumata Tall woni gerdiɗo sukaɓe o saaha. Laamu ngu journal Le Quotidien wimen yimɓe fof mbawa hen hejjude woni sababu ko yokɓe o wi omo jogori neldude ɗumen toon e ɗeɗo gueɗe ko nende ARTP ko nende e Sénélec ko nende on agence de gestion du patrimoine bâti de l'État ko nende e Kouta mara ko deytali holko jiiɗa so wona e wiide Vox Populi won accident musɗo baɗɗo toon to Koungol subaka hanki ha yooɓi pittali 5 e gañiɓe 2 tawi hen goto ko gañande musɗe iwol gadde bone ko camion de felɓidiri e 7 place yo musiba haɗanen ɗo amin. Salamata Diop nane momi haalane ay neɗɗo ande tan ko fini kono andani to joftiyat koni ko neɗɗo yurmini woni sababu saɗa lelo wattu hoore ma mbo ƙabri neɗɗo woɗɗodirani e baliyel tens a wayrat no bondo ha ɓoy tan nena tol woto namno fotti ke giyal ruu ko malkul mawt mba barow waɗi barow kono ma nattu wonde barow heddo kañum e bannoɗo ɗum barow e baɗanoɗo barow mon jogorɗo laatade barow Allah ka barow ɗum waɗi hay malkul mawti ko barow wona hunde hersinide aɗa andi ke hersini wuurdi e nder ko Allah wino woto wuuri goto fof yo maayo e nder ko Allah wino woto wuuri to tawno gurnuɗo ko Allah wino yo wuurni so wuuri so maayi ko gurɗo kono gurnuɗo ko Allah wino woto wuurnu so wuuri so maayi o wona gurɗo ko gurnuɗo ko wiyano yo wuurnu maayɗo ko gurnuɗo ko wiyano woto wuurnu joofimi ko wat e woto wat fittandu nehet nde tawno hunde bettat mi haɗɗo hade wontudu dab e ille ɓe radio Tecca mi salmoni mi juuri.